Voilà, sakitane en. Kono anndirɗon noon toujours, haray mi hewrike on fop, mi accaali hay e gooto, ko toujours c'est votre frère Fodé à Image Diallo. E mi aray ɗo hannde mo waɗana en ɗo révélation moolanaɗo. Ko tawata noon kadi la humpa anndude han, si tawi ɗon nande yito an ngon ka commentaire, yo on anndinan kadi ɗon nande yito an ngon ka commentaire yi. Donc haray mi weltanike ɗo wonɓe siifude lam ɓen fuu, mi yiide kadi message ji ɗin kadi, on yaafoto kadi. Si tawi on addani la message mo waawali répondre, haray on yaafoto kadi, e le temps fait défaut. Fayda si tawi hiɗa anndi na ka leydi ma wonɗa, a waalta ko haa ñalla, hiɗa anndi kadi hiɗa mari ɓeynguure habbiinde ma. Tawi ko an woni defoowo on, geru de defa haa ɓennda, ko tawata haa defi. Beru kon ko ɓenndi ɗon waawete senndeede hara yonay. Hara kadi si ɓe ñaami, ɓe heɓay dakamme muɗum. Fii yo waaw ɗumanaade. Donc, haray noon lantoɓe moƴƴa sakitan yewtere nden. Mi yaallo tawo commentaire ji tawo, mi anndaa si tawi ɗon faamude woni ka, so tawi on alaa faamude. Donc, si mi yii jooni commentaire ji ɗin mi wattay e tigi tigi yewtere nden. Donc, haray ko ɗum mi woni e kam. Ɗum woni o waɗande jooni. Donc, voilà. On va continuer à renforcer notre force. Inchallah. E Safiatou, bonsoir. Pour les cœurs, kam mi ati hiide ɗo. Mi anndaa noon si tawi la nande hito an ngon. Si tawi la nande hito an ngon, lan faala ya anndinan la nande hito an ngon. To nande voix on, bonsoir, Safiatou, Yaya Ba. Ok. Oɗo noon supprimi commentaire makko, mi anndaa ko no waɗi. Kono, voilà. Aray, Safiatou, bonsoir, ça va? Ɗa e jam, banndiraawo, ko no fewndi? Mi hiwrike ma ɗo hannde noon, miɗe ardani en ɗo e révélation moolanaɗo. Haray kadi lan toriyo yo sakutu, partage kadi moƴƴa infiniment. E la weltani o moƴƴa noon wonɓe siifude lan. Hannde noon, hannde nowru holtay ɗo, hannde nowru holtay ɗo, hannde nowru ko holtata kon ɗo, ko hakkunde ñalla, ko Allah wala noon tun anndi. Wattane ila moƴƴa ko mi woni on ko yewtude. Ɗo, nde no mi ara yewtugol on ɗo, nde no mi ara servugol on, nde no mi ara, wallahi, servugol on. Hara meɗe defi haa ɓenndi. Hara ko mi aru tun, mi jonna on, ñaamon, heɓon ko dakamme e muɗum, weltoɗon moƴƴa moƴƴa non. Mi torike on sakitane e yewtere nde. Hannde meɗe ardi ɗo e révélation. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko wallahi hannde on jentoto ɗo anndon ko haa honto Mamadi Doumbouya ɓitti. Ndaare moƴƴa ɓornande makko nden. Ndaaro moƴƴa ɓornande wondiɓe makko ɓen. Ndaaro moƴƴa ɓornande Assimi Goïta nden. Ndaaro moƴƴa ɓornande ɗimmooɓe Assimi Goïta, proche ɓe makko ɓen nayo. Ndaaro moƴƴa ɓornande Ibrahima Traoré nde. Ndaaro moƴƴa ɓe gardiiɓe makko ɗon kadi. Ndaaro ɓornande maɓɓe ɗen. Ndaaron sécurité leydi men ndin ka leydi men. Ndaaron sécurité fewndi ɗon Mali Bamako. Ndaaron sécurité fewndo Burkina Faso. Ndaaron kadi e jama iwtirɓe ɓen kadi Mamadi Doumbouya. Si tawi ko e hoore giggol ɓe iwtiri mo, ndaaron si tawi kadi ko fii faale mbuuri, ndaaron kadi ma si tawi ɓe faala mo puusude ukkugol mo erreur, ndaaron faayi monde entier on. Urite hakkille mon ɗen, ndaaron ko fewndi kon 5 septembre, ndaaron ko fewndi kon hannde, mi anndaa si tawi hino laaɓani on, himo hiɗa, si tawi hino laaɓani on, hiɗon felliti o gaynay, si tawi no laaɓani on, hiɗon felliti ko intellectuel, si tawi no laaɓani on, ko dimo, si tawi no laaɓani on, ko dimo, ko konngol, si tawi no laaɓani on fahin, goɗɗo si huɗike yeeso Cour suprême on, yeeso communauté internationale, yeeso peuple, chef, yeeso État, yeeso ko tawata si yewtere nden, si nde yewtaama, aduna Allah on fof huɓɓinɗo o faalaaɗo kala naatude, ko lien o woni ɗon jento yewtere nde waawa jentaade. Ɗo, e Mi innay tun, mi innay tun hannde kadi yo jamaa on wattan hiila. Wattane hiila moƴƴa. Si tawii mi anndii ɗo mi arii mi yewtay on huunde ko tawata wonaa goonga, mi deƴƴay. Kono mi yewtataa goɗɗo si wonaa goonga. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum mi arataa mi ƴetta tun tanji an wowlingol on fii on saakitana yewtere, wa si tawii miɗe monétise page an, mi monétise an fes. Mi anndaa ɗi si mbuuɗi no heɓo e Facebook. Miɗe huuti fii ɗum, miɗe huuti fii mbuuɗi Facebook, miɗe huuti mbuuɗi YouTube, miɗe huuti mbuuɗi TikTok. Ko waɗi haaju an alaa e ɗum, naa mi waɗooɓe ɗin kombaaji fii mi mbuuɗi. Mi ardiray ɗo woni parce que ko mi Guinéen, mone no muusammi, mone si mi yi'ii goɗɗo no jagge, si mi yi'ii goɗɗo no jagge, nange, felle, maa ɗum nange, luttine fii muɗum, fii muɗum luttine, lutte, a yi'ataa fii muɗum. Maa goɗɗo no tawee ko suudu mum yaltine, suudu makko no fuse, hara o alaa ko o naata. Ko tawata no mettammi haa feƴƴitike, ko ɗin no fof hawtondiri ko ɓernde am. Mi ara mi jooɗoo yeeso mooɗon ɗo, mi yewta on ɗo ɗon. Mi torike on non hannde, si live on timmaali ɗo hannde 500 personnes haa 1000 personnes, mi yewtataa yewtere hannde ko mi faalaa ko fof. Hannde no mi décidi, mi prometi on, mi hullataa ɗo hannde, mi sonkataa, mi yennataa, kono mi yewtay on ɗo hannde révélation on, ko tawata nous sommes en danger. Mi yewta on ɗo non, ko haa honto Mamadi woni, ko haa honto CNRD makko on, clan bandit on, CNT on kadi la même chose kadi mi aray ɗo kadi, mi addana en ɗo kadi révélation Dansa Kourouma kadi e Ousou Falima. Si tawi non hiɗa anndi hiɗa hawji ka live am, mi torike ma, jento hay si a hawjaali yawgol, jentoɗaa moƴƴa faama. Si tawi hiɗa anndi ɗimmoojo ma no waali, findin mo o ara o jento, parce que si tawi o nani, o faami, ɓuray, ɓuri mo moƴƴande o waalaade o jokki haaju makko. Donc haray non mi torike on, mi torike Allah yo Allah hawrinde en e sahaaba. Si tawi mi hawriti ka yewtere am, e annde ko ɗum ɗaɓɓe, mi torike non yo Allah hawrindina en kadi e sahaaba e ko monon ko yewtude ɗo kadi. Si tawi mi aayi, mi aroyi kadi e fukkaade, mi faljugol kadi, haray lan tori kadi yo faljitan kadi hara on deƴƴaali ni tun, parce que tagaaɗo kala hiɗon anndi mi timma, tagaaɗo kala na timmuɗum, tagaaɗo kala faljay. Donc si tawi mi ari e fukkaade piijugo on ton ko mi waawi yeggutude, haray miɗe tori on yo on anndintinan ka commentaire ji ndi non mi jippo, mi vérifier commentaire ji ɗin. Kala commentaire ji waɗaaɗo mi vérifier e mo mi ndaara. Si ɗum non kadi feƴƴi, anndon kadi tagaaɗo kadi ko yewtirta yimɓe muɗum ɓen ka ɗemngal maɓɓe ko fii yo ɓe faamu. Wanaa Arabu mi yewtata on ɗo, wanaa Anglais mi yewtata, wanaa Espagnol, wanaa Deutschland mi yewtata on ɗo, wanaa Portugal mi yewtata on ɗo. Ko mi yewtu on, onon communauté waawɓe ɓe faamude ko mi yewtata on kon. Si imo iwoy ɗo, mi aroya kadi ko français kadi mi yewta kadi wonɓe ɓen kadi faamooɓe ɓen kadi ko tawata ɓe waawataa Pular, kono si ɓe yewtaama français ɓe nanay. Mi addanoya en ɗo kadi ɗimmoojo an kadi waawuɗo yewtude langue malinké, kanko kadi o waaway yewtude en ko malinkaare. Franchement, on jentoto ko tawata hino weli jentaade. Aroyen kadi non yewten kadi fii muɗum ko fewndi kon e nini actualité du jour. Donc si tawi hiɗon anndi hino laaɓani on e goɗɗo si no wondi e Allah, Allah no inni en toro mo kala ko faaleɗen, si tawi en torike mo o jaabinay. Duwaaji moɗon ɗin déjà mi inna hino jaabaade fes, duwaaji ɗin no jaabaade. Duwaawuji ɗin hino jaabaade few. An non annduɗo mone hino muusa ma, mi anndintinay on ɗo kadi e cagnotte créaɗo, yo jama on yawu wakkilo itta mbuuɗi mun ɗin finansa fii o cagnotte fii o yaaru yeeso. Ɗon haray ko ɗum mi innata e merci Safiatou, que Dieu te bénisse mon frère. Merci beaucoup Safiatou. Haray mi le weltani ma han. Si feƴƴii ɗon kadi mi aray yewtugol ɗo hannde toɓɓe tati pet won e yewtude ɗo hannde. Ɗen ɗum si tawi on faami ɗen ɗon ko ɗum no ɓuri on moƴƴande e le on jokkude haaju moɗon hara on annda ko fewndi ko. Donc si tawi non mi yeetoto on ɗo kadi e no mi wi'iri non naane, si tawi mi ari faljugol haray yo anndu tagaaɗo kala falje, tagaaɗo kala no wondi e fayore. Si ɗum non feƴƴi mi aray ɗo kadi mi ɓangina ɗo e hanki Mamadi Doumbouya ko yewti kon e to, c'est-à-dire mi annda honno haa honto ɗum haaɗanta la. Partagez live on, partagez live on. Franchement, lan tori on, yo on partage live on. Anndon way way kon fewndi on. Mi ƴettata o pause. Moƴƴa. Mi torike on, mi geeji on, partageane lan yewtere nden moƴƴa moƴƴa non, anndon ko a honto fewndiɗen ka meɗen. Partageane yewtere nden, mi torike on, partageane yewtere nden. E mi sikki tun hino laaɓani on ɗo, on yi'i e ko inneteeɗo on Capitaine Ibrahima Traoré, ko yehi ɗo sommet de riche on ɗo, meeting waɗɗo on ɗo hannde, e ko tawata cortège accueillement mo heɓuno on nde ñande l'année 2022, e o saa'i ɗo, 2023, pardon, e o hannde mo hewto, on yi'i fus ɓurda ko tawata ko avion tigi tigi 737 wa, ka ko 737, ka ko 727 wal arani mo iwi Russie, air vol Poutine on tigiri iwi Russie, arani mo haa Burkina Faso, ko tawata trois avions de arme de guerre, koye ɗum fuu no iwtiri ɓaawo makko e yeeso, hino jokki mo, no cortège mo haa o hewtoyi Russie. Si tawi ɗum ɗon fof po muɗum on yi'i, on anndi ɗum ɗon woɓɓe no yarde yeeso négociation fii no leydi maɓɓe ndi hettoro, ko tawata woɓɓe no yarde ɓaawo fii tun lornugol jamaa maɓɓe on. Mi anndintina en ɗo non, hankin ko hattuɗen non ka live am, mi torike on yo yahu jantoɗon moƴƴa anndon on live on mi hattuno e muɗum non. Ko jamma ko mi yaltuno ɗon, mi haali, mi ardi e yewtereeji makko ɗin haa mi hewtoyi point 37. Faame moƴƴa, anndon moƴƴa, Mamadi Doumbouya, mi ɓittii mo, naa min tun, min ɓittii mo haa o hewtoyi ko tawata ɗo lutti si min duñay mo to hannde kadi o untoyo. Mais min ɓittii mo haa lutti hannde kadi si min duñay mo to unto. Mi torike on ɗo yo on anndu fii yo on faamu moƴƴa, anndon haa honto meɗen dari, meɗen dartani en. Ko tawata fii tun yo leydi men ndi hetto, yo démocratie libre et transparent ñiiɓu ka leydi meɗen. Min acciti ɗi haajuuji amen ɗo, haray menen kadi meɗen tori on, yo on wallito men, waɗanon men duwa, annditon meɗen mari ɓeynguure, annditon meɗen mari famille, annditon meɗen mari ko siivi men, annditon meɗen mari kadi teddungal, meɗen marani jamaa fof teddungal. Haray yo Allah ɓeydan en teddungal hakkunde meɗen, yo Allah ɓeydan en kadi jikku e iman, yo Allah fewnan en ko ɓoyliiɓe kon ka leydi meɗen, fewnan en ko hani kon. Si iwi ɗon, aren non hannde kadi fuɗɗen live men on hannde kadi tigi tigi, annden ka fewndi kon tigi tigi hannde, hannde jeudi 8 mai 2025. Mi anndintina en ɗo, Mamadi Doumbouya, o iwi Lagine, o yehi Kigali, Rwanda, hiidugol e Paul Kagame. En hi'i tournée maɓɓe on, Paul Kagame, ɓe yalti, ɓe naati, ɓe faamini, hannde kadi tout va bien. Mo ndaarde no eɓɓoro e Paul Kagame, waɗɗo troisième mandat, quatrième mandat, si mo faala wonɗo yarde haa yeeso ton. En yi'i ko fewndi kon, ko tawata kadi wono anndirɗon non Mali Bamako, ɓe waɗi partiiji ɗin fof, ɓe suspendi ɗi fof. Hannde kadi y a pas autre parti politique au Mali Bamako. No woniri non ɓe renouveli wo Assimi Goïta, 5 ans après, y a pas élection. Après 5 ans, y a pas élection, on tigiri jooɗoto ɗon. Haa hannde kadi, 5 ans on si feƴƴi, si o hannde kadi si élection haale fuɗɗe haalede hannde kadi ka leydi Bamako. Si ɗum non feƴƴi, annden non en yi'i misuwaarun kun Mamadi jogitinoo kun ɗo Gabon, ko tawata o ƴetti kun misuwaarun Sékou Touré, o ari o ƴetti kun, o towniri kun no Sékou Touré towniri non junngo makko ngon e saaji des années 1900 et quelques. Ko tawata e hiɗen anndi Mamadi Doumbouya o déjà o fuɗɗi imposude laamu Sékou Touré wonnongu ngun des années. Hiɗon anndi Sékou Touré o laamike duuɓi 26 si mi faayaali. Si o immi kadi, Conté kadi laamino duuɓi 24. Si tawi mi faljaali ka yewtere am. Jooni non, ɗum ɗon feƴƴi, en ari haa ari ta yaari non, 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 ari haa hewti hannde, Monsieur Padre, o ƴetti ngu laamu depuis le 2010 haa 2020, ko tawata duuɓi 10 ɗin ɗi ari timmude tis, ko 11 wonano e muɗum. Donc, 11 on ko ɗon wala wayliti, ɓe ari ɓe ƴetti ngu laamu, ɓe récupéri laamu ngun, ɓe ari ɓe inni hannde kadi e régime feƴƴunooɗo on e feƴƴunooɗi ɗi, hannde kadi ɗum non wattataaka ka leydi meɗen. Hannde kadi, ils vont mettre fin à l'instrumentalisation, c'est-à-dire ɓe inni ɓe wonay, ils vont mettre fin à, mi anndaa honno mi yewtirta on fii on faamu moƴƴa. E meɗe seytini haa meɗe duppi, kono mi prometi on, mi yennataa ɗo, mi seytintaa ɗo. Si mi seytini fii mi waawataa expliquangol on ko mi faalaa kon fii on faamu. Si ɗum ɗon feƴƴi, annden kun misuwaarun ƴettaa kun toonaa junngo mun ngun non, anndee ko régime Sékou Touré woni artude ka leydi meɗen. Ɗo non mi yewtira ɗum ɗo fii yo goɗɗo immo waɗa masibo mabri, kono yo jamaa on anndu ɗum non kenen si immaaki o saa'i ɗo, ɗi parti suspendaaɗi ɗa 3 mois, 90 jours. Ɗon anndi ɓe suspendude 90 jours, ɓe inni ɗin parti ɗo hannde kadi ɗi waawata hannde kadi gollude comme wono parti ɗiɗa, wono UFDG e partiji gon ton e modèle. Donc, hiɗon anndi ɓe faala gaynudude e ɓen non, nde no ɓe ara ɓe rewnoya UFDG nokku ko ɓe selon no ɓe miijori non e no ɓe yewtiri non kadi, hay si ɓe yewtaali, mais an ɓe annda ko ɓe eɓɓi wo, ko ɓe eɓɓi e tawi men, men faamino. CNRD, haaju maɓɓe lanni bonde few. Ko ɓe eɓɓi o ngal ɓe aafi o hari ɓe yeesitude, ɓe décide no organise ko élection ji ɗi, depuis ɗi mois ji fewndi ɗo, mais ɓe ndaari tawi way o problème ɗo no ɓe woniri e muɗum ni. Ɓe faala waɗde soit piiji ɗiɗi. Ɓe ñiiɓinay hannde kadi promesse on mo ɓe ƴettuno, ɓe prometi Guinée on fof, no gasa ɓe ñiiɓina on ɗon, ma ɗum ɓe ara ɓe pallita ɗum no fof no monsieur Padre pallitino non, inni hannde kadi goɗɗo no waawi wonde haa ko faala o. Hiɗon anndi mi annditinay on ɗo tan. Fewndo monsieur Alpha Condé o laamino, o aruno, o inni wo ko mandat, c'est-à-dire mi annda honno wolirte, ko mandat gooto. Kaa ko mandat ɗiɗi, anndi constitution waɗano ko mandat ɗiɗi. Jooni non ɗin mandat ji ɗiɗi ɗon, mi memmini fii ɗum ɗo tun taw, ɓernde nden ɗojji taw, parce que mi annda si tawi on faamay haa honto ko mi faala on haalande. Si ɗum ɗon, o anndi monsieur Padre, o wi'ino wo constitution waɗaɗo on, c'est-à-dire que ko mandat ɗiɗi on tigi ripotto. Jooni non ɓay hiɗon anndi, ɗon anndi 2020 o gañanooki, mais o ari ɓay o palliti on référendum mo ɓe eɓɓunoo ɗon fii muɗum, mo ɓe waɗunoo on fii mu haa o waawi jooɗitaade 2020, ko on référendum ɗon Mamadi en kadi ko fuɗɗi waɗde ɗo ni ni. Donc, yo jama on wattan hiila ɗi recensement ji, ɓe inni ɗo hay paykoy koy duuɓi 10, wono Usu Falima wi'iri non, Usu Jiga o wi'iri non, o inni wo kanko wo recensement ko obligatoirement, sina ɗum préfecture ɗi wawata heɓude laawi, kamɓe monsieur Bassirou Diallo, ministre de la sécurité on. Donc, mi anndintina huunde wootere, ɗin recensement ji wona ɗi mi yewta on ɗo no laaɓana fos, laaɓana Guinée en fop. Ɗin recensement ji ɗon, si ɓe yeehi haa on fop mooɗon on recensike, ɓe anndi hannde kadi nombre de Guinéen wonɓe ɓe ɓaawo, ɓe anndi nombre de Guinéen wonɓe ɓe ka nder pays. Ɓe hawtindira e ɗum ɗon fof, mbuɗo haray ɓe anndi somo hannde kadi si yehi ɗo 30 000 habitants, ma 25 000 habitants, ma 60, si ɗaɗi no nombre de habitants ɗuuɗiri wo, élection si yawoyi haa hewtama référendum waɗi, organisation élection haalama fii mum, ɓe inni hannde kadi ɗo waawi sariya on tawi wawata hannde kadi empêchude Mamadi Doumbouya fii yo présente. Si yawoyi haa o présentoyke, no ɓe wi'iri non, no Amara Camara wi'iri non, alternative on gooto alaa sina Mamadi. No Mori Konde yaltiri non, o inni candidat jo CNRD en ko kanko. Hiɗon anndi ɓe wi'uno ɗon wakkiɗo ɓe waɗu tout possible dès le premier tour ko yo Mamadi gaño. On nannditi ɗum non, o wi dès le premier tour hara ko yo Mamadi gaño. Jooni non on ko ɓe wi'i ɗon, hiɓe reteni ɗum non, hiɓe ndaarde tout possible pour empêcher à tous les partis politiques ndaara no ɓe waɗira ɗin no goɗɗi en dissous. Nde no ɓe aroya, parce que hino laaɓano ɓe si ɓe wanno no si ministre de l'administration du territoire on aruno waɗi UFDG dissous, si o arno ɓe, pardon, ɓe suspandi on parti ɗo, ɓe inni 90 parti on wawata waɗde goɗɗum. Gere manifestation mawlanaaɗo waɗayno e leydi ndi. Manifestation mawlanaaɗo waɗayno e leydi ndi. Kono Allah waɗi e ɓay ɓe anndi manifestation no fewndi, donc ɓe laatinaano fii muɗum. Donc mi arta e mooɗon jooni. Donc, ko ɗum mi arno yewtugol, no ɓe anndirno no si tawi ɓe waawno waɗde ɗin parti politique ɗon, si ɓe waawno waɗde UFDG dissous, ɓe waawayno hannde kadi jooɗagol, c'est-à-dire ɓe hannde grève waɗayno e saare nden, ko ɗum waɗi ɓe acciri noon few, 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 few. Donc, jentitoɗe noon moƴƴa, faamo anndon konto fewndi. Jentitoɗe. Jentitoɗe, minute gooto ɗo, mi juinana en ɗo audio, mi anndina en ka fewndi kon. On suma na si lanni, faamon haa on to wonde. Jentite moƴƴa. E o audio ɗo, on yaafoto, jaka audio on ko ka téléphone, ko mi wonɗo waɗde live on, jaka ko ɗo o audio ɗo woni. Haray noon, la yaafini ɗo moƴƴa, moƴƴa noon, faamon moƴƴa. E si mi jentintinoygol on audio on, si mi ari jentintinoygol on audio on, on faama anndon. Si iwi ɗon noon, haray noon, ko honɗum feƴƴi tigi tigi e Kigali, ko honɗum tigi tigi feƴƴi Kigali. Donc, ko honɗum tigi tigi, acci hakke minute grand. Kono ngoy, acci hakke minute. Annde ɗo hannde kadi ka fewndi kon, jentitoɗe, e honɗum feƴƴi Kigali.